bilaadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Holko rokkimi mbaadi? Rokkimi mbaadi kon wona mbaadi. Ɗemgalam ko min dari dandi, neɗɗagalam wujjunoɓe cikki fandi, ɓe ganda ko woni dene buuɗi huɗaɓe kala koddi. Huɗaɓe kala koddi dogi goppani so wona punni. Aadi bilaadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi bilaadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Settungal da setaki rondete. Holko rokkimi mbaadi? Rokkimi mbaadi ko wona mbaadi. Mi tekki watore mi rondima aadi, mi heɓi manore mi dañi e maadi. Mi ƴetti sawram, mi tinni ngembam. Kamɓe arnoɓe ittude, kamɓe arnoɓe firtude, mami hel, mami taƴ. Kono ɓe kuli, kono ɓe dogi, bawɗi e buubaji, arrarayuji e bijikaji. Aadi bilaadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Baba Mal mbimi holko mbanmi? Mbanmi ko wiide mbimi yiindaw ko foti. Allah rokkami demgal, o rokkami kadi demgal, neɗɗo daro wiya ene wattami baagal.